Bismillahir Rahmanir Rahim. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min camni on goto kala inde modum e yettode modum. Alhamdulillah rabbil alamin en garti e yewtere men wiyete ande hoorema ɗo e saktere men Daka FM mo capande jeenayi toɓɓere jeenayi yadun hen e jinnaɗo men ceerno Amadou Deh goto mo ganduɗa koye sahabaɓe ceerno koye hoolaɓe ceerno guila ko ɓooyi non hande kadi eɗen jogori yewtidde makko so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen gandi dendagal ko ceerno Alaño Seydou waddano guila jewte muɗum ko ɓurani hewde omo tawtorano omo tawa omo ga teski ha joni ko ceerno haalno hen e ko ceerno wino hen eɓe ceerno jodino wato en gari hande salmindema juurademo ɗon kadi e yewtidde makko so Allahu lamɗo jaaɓi ɗon ɗo Fass ɗo nde Fass Sinthié on ko ceerno haalno toon so Allahu lamɗo jaaɓi caggal nde salmini mo artan hen e bundi yewtande ceerno Amadou Deh bisimilla camina bandiraɓe caggal muɗum narta e nder yewtande so Allahu lamɗo jaaɓi non caggal salminde juurade ene ceerno men wiyatni e duwade e nel duwade e ñagade duwaw mi yiɗi haalde hen fodde ko Allah siftinimi hen foof hitande Fass ɗon waalo sakkiti jolede nden tawi yimɓeɓe Fuutankoɓe kewani fe ceerno jooɗi ɗo caali ɗo o wi hoddiɓe men ɓe minen noon min jogui Fuuta to leydi min betandi ko waalo ma ndungu silta min jabba ɗum on sanga min ndema min coña o wi eɗen jiiɗi jarribade hikka sone moƴƴa ɗo Fass ɗo kala noon ganduɗo eño andi faandu andi meeru andi siññudu on ko farile muɗum yaade dawol ngol e astafurlah on zaman ndew haalde te wuuro ngo yaata galleji baba Amadou Doura galle Mamoudou Diamguel en galle baba Alhaji Moussa Diawo galleji Mamadou Alpha en galleji ñakongaɓe ceerno men Ibrahima Sori ini heeɓi ɗo funnaɓe kanko e Dembu naɓɓe ndi yewtoɗon yaaha tournal ɓe doppato galle Sirif Mourou en ceerno Ahmad Baro ina wonno o to bankanu e hunde yimɓe seeɗaɓe arti hato galle ceerno Bassirou Sall woni ɗo tournis ɗon faati e galleji Isaga Mbalo en Ousmane Madine en galle baba Abdoulaye Dulo ɗo galle Abdoulaye Alpha Amadou on sanga jaati wuro ngo ko ɗo ngo haatno ko ɓurno wonde ko mawni fof ɓe bat noon won wonɓe toon kono galleji keddiɗi ɗon ɗi gona ɗum ɗi fof galleji ceerno Ahmad Abou Baba en galli gonɗi fof ɗi tawi on zaman ɗin koɗnoto joni noon o wi kala ganduɗo eño andi faandu andi meeru andi siññudu on sanga ko farile muɗum yaade dawol ngol mo anda ɗum noon ina sunnina yaade yiya golle ɗe o namdi soɓe gandi ɗum ɓe mbi ɓe ganda o wi eño koko jabba luwaka so luwama woni faandu meeru kono awaka kondo awaka siññudu eyi meeru kondo awaka so awama ndu wekkaka no wiyete siññudu ko ma jabbe luwe awe wekke yimɓe jaaha Allah waɗi noon kam dawol ngol kam mi tawoyonama dawol ngol min on hooram nde arta noon guesa ba moƴƴugol no feewi noon ceerno mataw baɗɗi pellit bonnude ɓe ceerno Mountaga Sall neeli e makko yo andu guesa ba baɗɗi pellit bonnude e moƴƴi noon yimɓe juuli juma jaltiri banggue wargo juma men Sengue o ɗo jimbango ɗo ñande o radiallahu taala anhu o wi sukaɓeɓe guesa men baade ba jabbama kono baɗɗi pelti bonnude ba mbiɗiɗi mbaɗen feere jeen kaɓoyene majje o haali noon no waɗi nden yeyatan hurle ɗo ɗi mbalata ɗo so yeehi hankadi ha jamma yimɓe juuli jeeƴe jaaha jooɗo ha kawra mbiya hawri jooɗo ɗo gonno ɗo ha fajiri feera juula goto fof wonno ɗo so nangi tuggi mbuɗu ɗon hankadi har nde ƴettete o wi so yahama toon noon kala wawɓe ndiyam yo keed banggue maayo ɓe mbawa ndiyam ɓe yo keed banggue jeeri subalɓe jogo laaɗe gona e maayo he o wi ñande hen noon so wandu wi daɓɓirta ko maayo ma andu wona cuballo kono mbiɗa wawi ndiyam o wi joni noon sukaɓeɓe ƴeewe so ɗon cuusi ndu woɗen yo Allah addu Limam Mouhamadoul Mahdiyu kamɓe fof ɓamdi emin cuusi ɗum de cikkunomi e moɗon ɗum cikkunomi e moɗon o Limam Mouhamadoul Mahdiyu noon wiyama boɗejo Allah noon waddemo ɓalejo ɓi ɓalejo demowo ɓi demowo tawmoɗo bafe gaɗa wuurɗam fadi yamirode Allah o wi kala ko julɓe liggorto o hande ko liggorgal Limam Mouhamadoul Mahdiyu masjid Dejjani wiyama so ari jogui calli jumri ɓirɗam lacceje tebbuji mana kala ñamɗo hen waɗa ɗum aljanna makko mo ñama waɗa ɗum e jeygue makko o wi wata ko humpi on
ɗi tebbuji moftaɗe ɗi bonata mana lacceje moftaɗe mana juumeje moftaɗe ɗe bonata o wi omo joguima o wi woni wonɓe hen ɓe ina ñaama o wi kala mo ñamɗo hen ñamɗo lacceje waɗɗum e aljanna makko waɗa mo ñamani waɗɗum e jeygue makko o wi joni wata kumpuma ko wonɓe hen ɓe ɓen goni wonɓe hen o julɓe keftirta ko wari ñande mumen o wi babba mbiyanoɓe kala ɗo yii ɗo holtere mabba yi ɗon yitere mabba o holtere yaɓo ko avion mum jeeton o wi kala ko heferɓe liggorto hande ko liggorgal masihu dejjali o wi yettode wodni Allah noon alaɗo fuɗɗi alaɗo haaɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam joguiɗo fuɗɗi kono alaɗo haaɗi dental ngal noon ina joguiɗo fuɗɗi kono alaɗo haaɗi nde wonno nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam joguiɗo fuɗɗi kono alaɗo haaɗi ñande hen tami ɓatti ceerno Ibrahima Diallo no woɗɗi seeɗa on sanga mawɗo saare o ñande hen jarga o wi duwon dental ngal dañaɗo ngal haaɗi ceerno Ibrahima Diallo to laawi kaari ko ni mbiyata ceerno wiya dental ngal alaɗo haaɗi mbiya duwan ha timmi laabi tato deƴƴi ceerno yetto duwal mi demɗen dental ngal ne joguiɗo fuɗɗi ngal alaɗo haaɗi kala dañƴoɗo haaɗi yarat ɗon ko haaɗi jogorɗo natoyde jeygol ala e maggal jogorɗo nadde jeygo ma ngal dasɗum ngal adda hay aljanna ngal yawta ngal yahaji maggal so woni gueɗal neɗɗo dental ngal yawmal qiyamata ko aljanna ma ngat feɗedi muɗum ficca allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim jaram no feewi ceerno Amadou Dé machallah bandiraɓe nani ndiɗo kadi gardidi payidinde kono kadi mantinide hano hannirta niyete non en jetti dendagal bandiraɓe kala en jarniɓe hano hannirta ni non no ceerno Amadou sen jokki to banggue yewtere nde wonno jummuɗa nane ko fewti ko faate dental ngal toon to Tamba dental ngal toon to Tamba no ngal sincira no jamma o heɓra e hel mawɓe ɓe ceerno joƴƴino toon to Tamba to nde ko ceerno men ceerno Duudu e ceerno men Bocar Hassan yene kadi kamɓe ceerno moɗon yewtidanno ridwanullahi taala alayhim on zaman noon ceerno ne namdoɓe dental ngo teɓe gari ziyara on zaman noon ɓe kaali haaɓe jolloy noon mana alhaali gallo no alhaali jarbuji aɗo mbata ni won gueɗe noon ko wona kalotoɗe ko raɓi ɗe ƴisi ko tan noon haalaɗi nde ɗi kaala haɗi keewi aɗi keewi ceerno wi radiallahu taala yettode wodni Allah min de ñande ceerno Ba radiallahu ñande o nanggata galle o galle o nanguetede o wi kam o wi ko ɓe gar ɗon ceerno eɗen foti darde galle Tamba on zaman noon Allah waɗi ceerno felliti ɓe jeehi ceerno nangui galle o nde ceerno nangui galle o ceerno wimo ceerno Mouhamadou Tamba ko Tamba ma ceerno Ahmadou Ba radiallahu wimo ceerno Mouhamadou Tamba ko Tamba ma bal wona Tamba tan aduna Allah e kala ko woni e muɗum ko an jeeyi so wona ko jungo ma yahanani eyi allahumma salli ala sayyidina won gueɗe gon ha kewi noon ɗen en datnat ɗon allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim noon tigui ceerno Amadou Dé en gaynan taw bandiraɓe nani paami kono kadi beltima ceerno Amadou Dé an hoorema wonde garɗa ɗo sal ceerno ɗo yiide ceerno mo Seydou caggal muɗum ceerno Amadou Tidiane Fass tawma ɗon ɗon kadi hol ko jewtuɗo ceerno holno yarno eyyi ɗon nde kadi fodde ko Allah siftinimi hen ceerno Amadou Tidiane Fass rahmatullahi alayhi on zaman ari ɗon wi ina yiɗi yiidemo nden Mamadou yeehi noddimo no haalanimo on ne fadimo ɗon ko ceerno Amadou Tidiane kadi ardi tan koye mo yaddanno o min tawi mi jogino haaji ceerno mi jooɗi ɗon Allah waɗi ceerno ari noon tawi min ɗon ceerno Tidiane wi ceerno min de jinnomi ko waynadema janggo yiɗi no ruttitade Fass ceerno mi aha ko bisimilla ceerno Amadou Tidiane an kam masala min goni mum o wonko pamɗa hen wiya ceerno min ala ko paamen nde wonno nananmi koye kunuɗi min kala komi nanani hono ko mami alana ɗum min itibar wi yettode wodni Allah Madina nde sincama ɗo duuɓi naggam o wi kono noon wonno ndun hendu alliyankeru inde Madina fotani aduna fof wamma ɗiɗo lebbi jeegom wonno hendu ko hendu seyɗaniyankoru inde Madina foti aduna o fof o wi ɗum ɗon mi andinma noon ko feere fewjade France adda nana e Sénégal adda ha weeli ngara ɓe mbayni kamɓe mbiye ɓe jiiɗi nanude ɗo mbimi miyamirani ɓe jeehi ɓe jamfi kamɓe gaddi ɓe nanni ɗo nden ɓe nanni ɗo noon minen mbammi saabu almasani mbiɗo heɓɓitoro golle ɗe on sanga noon cummi yimɓe jeeɗiɗo fuutankoɓe nayo e fulɓe tato mbimi ko fuutanke wonata mawɗo ɓe mbi pooma ko mbimi ko wonta mbimi pooma ko mbimi ko ɗum wonata hami gayna wadde ko mbaɗanmi ko mi accaɓe o wi ɓe mbi aduna o
yim accuɓe jogono koye maɓɓe Fuutankoɓe so joganama di aduna laamu ngu mana bonnat min yomi hettanɓe to lahara tan wa amma aduna yomi acciɓe hen on zaman noon mbimi ala ko mbimi koko ɗum mbi ala ko mbi koko ɗum o yiɓe calti arde jama jama ɓeydi hewde yimɓe simɓe caltima arde jama ma ɓeydimi hewde ko katɗa ɓen yimɓe ceerno Ibrahima hay batte oɓe calti joɗade wasifa natti luuto simɓe caltima joɗade wasifa ma natti kalɗa ɓen hay batte o wiɓe calti dawande mi battumi dawanede jamma ñalawma yimɓe mbi dawantama dawanama jamma ñalawma katɗa ɓen way hay batte oɓe caltima dawde Fuutankoɓe nana daaki koras ina kesa maaro so fini subaka ɓe mbaɗa wasifa ɓe jara kafe maɓɓe ɓe kaccito ɓe jaaha ɓe keso e maaro ha midi ɓe garta ɓe pofto ha ɓe gotto ɓe mbaɗa atuji maɓɓe mawɓe pofto sukaɓe ɓe jaaha kirdoyo ha takkusan ɓe garta ɓe juula takkusan ɓe mbaɗa awruji maɓɓe ɓe jooɗo ha hanani muta ɓe mbaɗa wasifa soɓe kalti ɓe kirto sukaɓe mbaala hesde ha weeta o wi ko ni de ɗum wayi ceerno Diagne Faty ceernam ɗum de ne hawni no laakara foti hulɓinade ni mbiɗo hoolima toon e aduna no foti wonde bolle puɗɗima hoolakimi hen accumi ɗum de ne hawni o wi ɗum hunde ngal ɗo ceerigal de ene hawni o wi mataw way ko ceerigal joom nagge e joom kosam ni o wi joom nagge kay e joom gawri ɓe ñamto mataw ko ndungu ñamdigal ngal ne weeli joom gawri ne adda ha heewa joom kosam ne adda ha heewa yewnan kadi mataw ko ceeɗu hunde joom kosam o watti addude seeɗa joom gawri o ne adda no addiranno eɓe kirto jamma noon sonu mbiyeten guelal ngal ndun waɗi ŋaak tan joom gawri o wi somi nanti ceere nden kiraɗe jarabom ya en ceerti o wi ngal ceerigal ko ni way kadi o wi ngal seerdimi ko yiltere ko noon tigui ceerno Amadou de jarama no fewi to cakkitorɗen wonɗo ceerno Mesoydo wino jantal ngal yo mbattu hakkille e ceerno Abdou Aziz Ceerno holto ɗum wonno eyyi ɗum ni kadi ko bamo Abdou Issa dawrno e ladial ceerno mawɗo yeehi toon duwaw Allah waɗinoma arde zuriya seeren ɓe fof on zaman sami o duwi haw haljiti o wi Fuutankoɓe mbatti haqqillaji moon e Abdoul Aziz o mo jiya toon wuuro ngo ko jogor ngo waɗoyde pecce ɗiɗi kanko noon Allah ko dokku ɗon polgu kala mo wondi ko poolowo on zaman noon mama Abdoulaye Djiby wi ceerno min komi seede ɗum mi yeehi no weeli gara mi yiilo kayitaji gommi toon lewru mi dañani o ari toon omo adde oto moto makko o on zaman o namdi kam ɗo jeere weeli gar ɗo hol haajam gay kalamomi o jolnimi e oto moto he nde yahata tisbar juule tawi o ganni kam haaju jam o joftinimi gay somi yiyama on ko joom polgu min komi seede ɗum ñanden kadi min ceerno Abdoulaye ceerno min goɗɗodirani ceerno dinkidande o wi min de wonno kono mbami ni mbami neɗɗo jogortomi tan ko timmal muɗum ceerno wi ko maccuɗa lo haali min kanko de wonno kono wayni o way neɗɗo jogortomi ko timmal muɗum ceerno oɗon gandi kono mbami ni mbami makko mawɓe mbi ala min ganda maccuɗalam yeeru dow makko no hulɓini ko nder makko ko jumri sa naati a yaltata ñande ko ceerno kadi mo radiyallahu taala nden jondane jarama no fewi ceerno Amadou de bandiraɓe nani kono kadi paami beltima no fewi ɗum noon en gaynani yewtere nde men garto e makko so Allah lamɗo jaaɓi sahaji goɗɗi nde ko jogui ko fadete mo seydu ko en heewi men garto e makko so Allah lamɗo jaaɓi gueɗe kewɗe nden hakkude ceerno Hamad Boro min garto hen ceerno mo ganduɗa ko ceerno Adama Niang tawi Samoun ceerno makko machallah kañumne kadi no ardi ɗo e holɓe artuno noɓe janggui toon to Abi Samoun ɗo huuso Allah jaaɓi min garto e makko so Allah lamɗo jaaɓi gam yewtide makko ɗen jewte beele juuɗe noftorade ha no ha nertini nen bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama.